ñaamol neɗɗo woni tan joko leydi. Debbo pullo ɓiroowo Tambo birɗo e aynaaɓe. Ali Foyle yettu Allah jetta yumma jetta bamba ganda kosam en yumma haadani biddo korko en jibina e galle bamu wuro ha ma e taw inde mu yaltani galle bamu barke an biji wala saka biddo jibina tan biida kumbu wala biida samba tan poda jagana e tuggura ma ummu kolo ma ummu sagara gorko sa jibinama e galle bama a yonti arede araka a salminani a salminaka a horanaka a haranaka a ala itto ala e wattu ala ko fewtete ha paɗiɗa on kam so mayita wonko fali on barta ne bijo so mayita wonko fali ko aranno fo yo hatte Ali Foyle jonnaɗo jonde nde anne mbimi weli jingande ko tututoɗo kono aɗa jingande tan aɗa wiya kiisinani foppani nebam moppo fiya mi mbiya hay noon oyi 2000 francs cfa oyi dendagal kala moon heeɗo banno welto eɗen ha beeli gonaaɗi Mamadou Eddy Sambel Abou Eddy Sambel Oumar Eddy Sambel Mari Eddy Sambel yaɗa beeli gonaaɗi wonno eɗen kalta e Coumba Abdoul Ali Foyle oko miñiko owi temi 2000 francs cfa oy ko beltinide Boubou Dalé tan service mbatto o yetti ga dendagal garɗo e nder galle diɓɓe galle baba o so limi tan o juumat kono garɗo fof yii ɗum 2000 francs cfa Abdoulaye Papa ne haala o wi rokki temedde nayyi mbuuɓu o yi Boubou mbimina o yi paamu ɗon naati ko ɗo woni crossement soodi fenade so nelama mankinta oy dunde jobaji debbo e jobaji gorko gale Ali Boy dado Kalim Seydi Aljuma Lamine Mamadou Eddy Sambel
aljuma lamin galel demba oy orokilo temenay mbugo e welta tan e jondi jora o woni jawo jornado jonne jeum wona jawo mark cinema aha mbugo alla bonne jawo mark cinema wala lembel mark cinema wona ka parke mo jani ni yodi ha may kono yaay bonde ha may kadi harata pura sa dañi lembel mark cinema a dañi chafar tor ken fuma daw ci passer sa dar lembel ta ne mark cinema gori gal so yi bu mi naam o yiso poy wona debbe diw de tawno mo moni wawa mi français ngede samba gedde gel wi sir jalla salamat abdoulaye ba to wi lihraade min ti seedaade boodi samugo dakal dakal de say nyale mawda o sam boobe hon naam do dubi chamadade dubi jeedi wanda juudo nda tab ngarbe laado ko tabi laado e biya mo migri ya ba biribiri ya hocci woni kecce lamdo wadi maam wambaabe ko jeedi mo do wambaabe wiite ba jeri kam yordite wambaabe tungu so be ko ya boyi do be noddi welda malade welena malade sam mamoudou jalal alfa war cerno bayla lamdo rambe boutul sam ba ko elimar ri nyaw arna ali jeebi Muhammad Boucher na Bakar Suleiman Jim Takko Dawoud bitu gurbel Alba Idriss Nyalaw may jenne o fiyama chapat nay go silam hakuntinde e teppere o hafti o dari o woni o wati sonno wonno sumalle won tawat ndiyam ay toppere adna ko meedi e tagu nati Aissa Dawoud Jibiero ba o yoro kiri temedi dum buru faade lappon lider buru hulede sa weltaade jonde joodaade o haala ala hen bom